non bano wowa kala hitande fuu ummatore ɗo wangina haaje maɓɓe ngam soduki layhaari bawɓe haala wiyata lugga gidejo fuɗɗata wokuki diga law ha woɓɓe feere sodata jawɗi layhaji maɓɓe diga ɓaawo julde suumaye ɗuɗɓe nder ummatore marɓe yaake ɗo soda jawɗi layhaji ngam wallitiki famɗa sembe en amma hikka hunde nden woodi saɗirma masin banni man bo jonkitiri dow nawuki ɗum dabbaji ɗiɗi nawi ha sayi yake luumo dabbaji ha nder jimeta yola fada lamorde diwol adamawa leydi nigeria ha filoɓe dabbaji ɗin ɓe wangini laaruki irin nawenga ɗum dabbaji ɗin ɗi nawi hikka alhaji muhammadu yelo laatiɗo kanko woni sarkitike jimeta o wanginini koode eren no nawenga dabbaji ɗin ɗi nawi hikka ha o holli hunde man nana diga ha maɓɓe warti duniya fuu no foti. Alal hakika yanayin zamani bana da bara bai zamanto ɗaya ba ta gefen na faɗa ka ta gefen gonga ta sifi a laari hikka be rowani laatay gotel to mi wi manni ni hedi ko laarini ngendam e ma gurdam ummatore ngam to a laari rowani ɓe sori jawdiri woori dow ko hewtini ceede 50 amma laaru ko saɗirma ngendam ummatore wontiri hikka laati ɓeɗo sora jawdiri woori bana maari dow ceede 100 e gelɗe. Adamu Muhammad laatiɗo ciyaman tike jimeta kanko bo mo foɗi hakkilo soroɓe dabbaji ɗin useni ngam Allah ta ɓe sattina ɓe hoytina ngam kala neɗɗo fu heɓa ko layhire hikka laaruki no dabbaji ɗin ɗi nawi. Saboda yanayin rayuwa ya canja, abinci ya yi tsada, ragon ya yi tsada. Laaruki no ngendam nawiri nyamdu dabbaji nawi non woni dabbaji ɗin ɗi nawi ngam majum emi toro ummatore ɓe waɗa muñal ɓe hoytina ngam ummatore heɓa ko layhira ngam majum mi toro ummatore minin soroɓe dabbaji komai ya canja. woɓɓe nder sodoɓe kamɓe ma eɓe mboya Ibrahim Salisu Sani laatiɗo goto yalirowo lumo dabbaji ɗin ngam o heɓa jawdiri kanko fu mo wanginini kode dow wiki dabbaji ɗin hikka dey na kala neɗɗo fu heɓata sodan jawdiri ngam talakajo fotay marɗo yaake fu seto mo taski jawdiri ɗum sodete 50 warti 200. Gaskiya ne yanayin da muke ji na abin yanka gaskiya ya fi ƙarfin wanda yake da ƙaramin ƙarfi. Hala gonga no min nanata ko laarini dabbaji hikka hunde man ɗaɓɓi ɓurugo sembe talaka marɗo yaake man ma kanko ma sey to o taski ngam majum wala ko min wiya se min wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Diiwal Adamawa ni ha ɓawo duuɓiji caliɗi ɓeɗo wadda dabbaji diga lesɗe Kamaru, Niger, Chadi, lesɗe yaasi keddiraɗi Nigeria amma hikka hunde man nanon non. Laaruki diwol Adamawa ɗo mari keeri hakkude diwol Borno, Yobe, Taraba, Gombe amma fuu hikka ɗo wala jawdiri ɗum ɓe waddi diga diwol gongol sei min wiya joni kam Allah hoynu. Awwal Bobbo kubaruji kode diga ƴola diwol Adamawa leydi Nigeria.